wona ñaw, wona maayde. Nde tinɗo ɗo. Ndaara ɗum no waɗi. Gila hanki tan heɓa ndiyam. Ndaara kam sona. Ke aduna, aduna hawni. Nden jinnaaɓe amen. Boola tufngel. Toon ɓe ƴoogoyanno. Paali kore ɓe nawara. Wallahi Allah cennumi, enen mbiyi Allah cennumi, toon ɓe ƴoogoyanno. Mi annda e ndiyam alaa. E Allah. Min aduna hannde o haawi kam. Aduna hannde o, wallahi aduna hannde o haawi kam. Jinnaaɓe men fof ko noon ƴoogiranno. Mais hannde hay ndiyam heɓata. Hay ndungu ndiyam arata. Min ke mananno min jogori waɗde ceeɗu so ari so Allah jaɓi. Mi cci min rewa facture gooto. Nden mi yaha mi ndaara facture o, mi yoɓoya mo. Noon haqqillam jippima ɗon kadi. Salamu aleykum. Mbaɗa? A selli? Alhamdulillah. Awa. Alhamdulillah. Min de ɗe balɗe fof de ndiyam ɗam araani. Ndaar ɗo. Samba Konte. Kañum. 220. 220. Mais baañu moom, yo ndiyam ɗam waɗi feere ara. Ndiyam. Ɗe balɗe fof min njaraani. Hay ndungu ro min arta. Hay ndungu ro min arta. Wallahi billahi. Min kam manda ceeɗu no jogori waɗde, onon kono oɗon cood téléphone ngaji. Nda. Yo ɗam ara yam toon de. Ndaar no feewi. Nana. Voilà, yo ɗam ara yam toon de, saɗa mala. Voilà. Ya. Kono ko ɗum hulɓini. Aya, hay mi yiɗi. Min mi adda, mi waɗa hoɓam ngara e ndungu, balɗe tati, balɗe nayi ronka ndiyam. Ah, min ɗeɗo gacce mi annda fof ɗo paadumi. Nden mi lamndo sama kofe en kamɓe ɗum ɗo maɓɓe. Nden ya facture mi rewetaake mo tak. Sama kofe ko nanno, sama kofe nanno. Wota joni, mi annda ɗum ɗo waɗtude no. Yan babar fala. A selli. A selli. Ko galle o. A selli. Alhamdulillah. Sama kofe ɗon. Omo toon. Sama kofe. Eyi, sama kofe toon. Min ko gacce gondumi neɗɗo. Hoɓɓam ne ngari. Ngimmi ha Fuuta. Yero Sow. Ablaye Pousse Pousse. Amad Tidiane. Ibou Kane. E no wiyeteno Fama. A faami? Siré. Eyi. Ala fof mo arani. Mais ƴeew tan balɗe tati. Hoɓɓam ko koori. Ndiyam. So mi tawi toon sama kof, mi watta mo sama poti. Min gey, joni joni ngimmi toon, mi yoɓi mo. Ɗum yo somo mala yo ndiyam ɗam addi mi galle. A yoɓi? Mi yoɓi ɓe. Ko fenaande. Mi yoɓi ɓe. Min ko fenaande, ɓe njoɓata, ɓe ngartirta. Min ndar, mi rewetaake. Ibou Kane nena maayi ɗon. Ay, ndiyam, ndiyam yoɓi. Ndiyam ɗofta kam ndiyam. Ndiyam. Mamadou. Seck Sylla. Yoɓam. Ah, jooni. Wona mbiɗa mi yoɓam. Eyo. Mi rewetaake. Ala, a rewetaake. Alhamdulillah. Jooni mi lamnduma ko hatti ndiyam amen ɗam arti. Ndiyam ɗam ko njamndi gootiri ko woni e machine ŋaaji amen o. Jooni noon min neldi ɗum Bamako, suwa arde taw. Nder ɗeɗo balɗe so ari, ma fewne inchallah. Ɗeɗo balɗe, no foti balɗe hannde min miɗo jogii hoɓɓe iwɓe Fuuta ngari ɗo, hoɓɓe tedduɓe. Balɗe tati eɓe koori, eɓe koorani ndiyam. Ha? Hakkunde ma e Allah, onon. Inchallah, so njamndi ari ma waɗe resi. Bon, njamndi ndi, mate onon kam, nde njamndi ndi bonata, wona so lewru maayi, gooto e mon fof ko galleeji amen naatata, naatde papier ji, ndaara ko waddata. Bon, pourquoi on ngaraani? Bon, ko affaire e golle ɗe tan. Haɗi amen naatde. Et puis mi haalan ma, ka anndaa, on sahaa ka cukalel de. Minen nden, min ƴoftanno rewɓe amen. Min ƴoftanno rewɓe amen. No woodi. 1 heure, 2 heures. Boola tufngel, luggere gosi, luggere karaw, min wi jam. Tuunde jawɓe, alaa fof to min njahata addoyde ndiyam. Mais onon ngoownon amen huunde haa yetto, haa min ngoowa, ngaynon corton ɗum e koyɗe amen. Est-ce que ɗum ene yooɗi ba? Wona toon sa. Amin musidal. Allah mi seeɗo ɗon pawi haqqeeji amen. Hay so daabaaji amen ɗi ko ngoowi ndiyam robingo, min njuttinan ɗe kiru. Agu min musidal. Yo njooɗo ɗum no ndaara, ndaara. Ɗum ɗo fof ko kaaliseeji amen. Ngayni ɗon jooɗo ndaara, no foti téléphone ŋaaji neɗɗo gooto, min hay bouton ŋaaji mi alaa. Ha? Hoɓɓe ɓe njogimi ɓe teddude, min ko ɗum ɓuri mettude kam. So Allah jaɓi, kamɓe ɓe nganndi koye maɓɓe. Mi yahan kirgu, mi ñeɗana ɓe ndiyam, mi addana ɓe, mais min kam ngannda. So tawi mi yettiima galle, ndiyam am ɗam araani, jamɗe mon ɗe, e kurjuraaji mon ɗi, fof mi renndina, mi artirana mon. So on nganndi on mbaawa hokkude amen ndiyam no haaniri. Sabi Allah e nelaaɗo mum ko wona hare, wona joote, mooɓe bagasuuji mon. Acca seeɗa, mbaɗa konngol gootel. Aan, jooni jooni a wiyani kam ndiyam ma ara, taw njamndi ko boni. Jooni mi yoɓa, mi yoɓana zéro. Ko noon yarata. Alaa, noon kay yarata. Wiya joɗi me doom. Ko noon yarata. Kullu nafsin zaa'iqatil mawti. Miijoɗe. So Allah jaɓi. Miijoɗe. Mi wondiri horme laaɗo. Ko mi duppa mo. Mi duppan projet o. Sababu ne ndiyam. Ndiyam. Bata yaw. Fof jooni ko noon mbiyi. Bata yaw. Mais haram, huunde fof ɓuri bonde aduna ko haram. Innam aade, wata ndaar neema mo ngonɗaa ɗo e mum o. Miskineeɓe, min fakkiram, ko ɓohe njeeyammi, mbele miɗo yoɓa. Min kam mi doola mi hirno, mi hirna. Allahu akbar. Mi tawan mi gesam, mi tawan gesam mi rema. Jooni. Hirde yo, mi yoɓe mara mi yoɓa hoftir. Jooni, balɗe ɗiɗi, so on ngaraani, mi haalnan sukaaɓe wuro ngo. A faami? Baba, Min so mi ƴekkaanima, min sagami ko yo mi waɗe noflorgel, mi nofloro ma. Jippin ɓernde ma. Jippin ɓernde ma. Jippin ɓernde ma. Ma mi waɗ ma coccorgal, mi coccoro ma. Jippin ɓernde ma, baba. Min sagam hannde hay so mi waɗiima. Jippin ɓernde ma, jippin ɓernde ma. Accu, ayo, sa tefi mo tan ka baɗo bone. Jel, jel. Sa tefi mo ka baɗo bone, ala. Baba, ari, ari, sa tefi mo tan waɗan bone. Ayi, ayi, yetti gordu mo. Abonnez-vous.